Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, on calminaama, gooto fof innde muɗum e yettoode mum. Mi salmini kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni e ɗo mbaawɗa wonde e dowle adunaaru. So pullo salminiima. Banndiraaɓe, hanki kam vraiment ko yettere Allah. Enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe yo njettu Allah. Kala ɓiɗɗo pullo foti yettude Allah. Sababu nde ngal ɗo jaɓɓal son excellence ngal yaɓɓi. Banndiraaɓe, oɗon nganndi so pulaar mi on woodi ko Allah watta e ma. Ɗon weli metti, weli goɗɗo metti goɗɗo, ko Allah watta ɗum e neɗɗo. Nden ñande mi waɗi ɗo vidéo, mbimi on vraiment taw neɗɗo o ko aɗo anndi neɗɗo. Min yi'ande am jiimi son excellence nde. Ta son excellence vraiment. Ɓay ko mbo yaha mbo anndi ɓaleejo. Yiɗa moƴƴere. Te kala ko mbaawɗa mo waɗande e ngon ɗon senngo, ɓe mbatta reconnaître. Min ɓurɗo kam waaw, maanaam, anndirande son excellence alaa. Ɓaleeɓe, so tawi woni aan ana yiɗi ɓe wallude yo na ɓe ɓanto, ɓe cikkata mataw aan ko a kaangaaɗo, walla ko a kulɗo reedu. Ƴeewa tan mentalitéji baaɗi noon. Ɗum addi son excellence jawdi hempotaako. Mais so on ƴeewi e nder, e maanaam e gouvernement he, postuuji ɓurɗi waɗde important ɗi ɗo e de mbo wonde d'abord président, alaa poste mbo wonaama. Ɗon tan ko yettere Allah. Alaa ka haala njaha haa laamuɗa leydi ko yahata duuɓi 12. Banndiraawo, hannde kadi kala ko a heɓaano ko yawti ko sikkaani so aɗo heɓa ɗum. Te kadi son excellence ko neɗɗo jogiiɗo ko ɓe mbiyata dignité, ko woni ndimaangu. Hannde neɗɗo tawa a alaa ndimaangu. Won geɗe keewɗe ino keɓa ma, toujours min haala ɗum. So a alaa ndimaangu rek, ɗum addata, ɗum heɓa ma. Mais tawi aɗo jogii ndimaangu, ɗum es muy importante para una persona. Bueno, para ser humano, digamos, la dignidad. So neɗɗo alaa ɗum tan, toujours ɓe nanta e mbiya, "So mi annduno." Anndu mawɓe fulɓe mbiyo, "Tuma fof nanɗa mi annduno," tawa boni. Ko ɓen kammani ɗum heɓi. Mais son excellence, ɓe jogii dignité. Ndimaangu makko, ndimaangu wono jum e ɓiɗɗo pullo ɗum, haa hannde e doga e ƴiiƴam makko. Ɓay min mi ɓooyi yiide intervistaji son excellence. Mo meeɗi ɗum haal, o wii, maanaam woodi yimɓe ɓe ngannda affaire laamu, so ɓe keɓi laamu ɗum ino ɓura ko'e maɓɓe. Hannde kadi neɗɗo o sikka kanko ko waɗa hoore makko Allah ni. O wii kanko ɗum heɓataa mo. Ɓay kanko e anndi holi gonɗo kanko, holto o ummi kadi. Toujours ɗum mbiyatmi neɗɗo ina waɗi fayda ngannda, maanaam jogoɗa needi jinnaaɗo. No waɗi fayda. Enen wonaa en tuubaaɓe. Donc vraiment, min kam ko ɗum cikkunoomi e mum. Mi fellitaano 100%, mais min ko ɗum cikkunoomi e son excellence. Ɓay son excellence e anndi ɓe yimɓe sowooɓe ɗo Makki waɗ, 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 boy anndi ko fulɓe ɓe mbiyata ko. Ɓe mbaɗama ko njolen njolen luggaani. So a joli, bon ko ɓe ngubba woyndu ndu. Hay taw njiɗɗa yaltin hoore ma, a waawaa yaltu. Ɓeen tigi yi'annooɓe ma yo a waɗ ɓe. Ɓaleejo wa'i noon. Mais ko ɓuri fof haawnaade ko Sénégalais. Sénégalais moƴƴaani sanne. En mbaawaa heɓde président na Macky Sall ni wona ñande fof ñande ko kanko ƴattete, kay yennete, kala ko waɗa ɓe mbi'a njakka ɗum. Te ko mbi yiiɓe yo leydi ndi ɓanto banndiraaɓe. Vraiment ko ɗum addi son excellence. Yo hannde kadi holko aɗa yiɗi wallude yimɓe jam. Neɗɗo fof heɓan hoore makko, mais kamɓe ɓe njiɗa. Holko mbarananmi hoore an tampere? Min déjà mi heɓi ko keɓanmi ko. Donc vraiment, son excellence, vraiment, min Sow Pullo Arɗo, vraiment, mboɗo weltanima e ko mbaɗɗa ko. Ko ɗum woni démocratie. Mboɗo weltanima jaɓɓal ma ngal. Min Sow Pullo Garɗo, mino wondi e ma. Vraiment, ya powtinoyoɗa, jokka golleeji ma. Ɓay ko weli wallude ko neɗɗo ganduɗo nafoore ballal. Vraiment, min Sow Pullo, personnellement, mboɗo weltanima, son excellence. Vraiment, bravo, chapeau à toi. Jërëjëf, Salla Ngari, Lamtoro.